ɓurɗo battindi ko discours mo Thomas Sankara waɗi to Addis Abeba no gasse jeenayi lewru juillet 1987 ɗum ko lebbi seeɗa tan ko adi nde ombo ware ɗon Thomas Sankara woytoto ko ñamale ɗe Afrique fawa rimda e dow mum. Thomas wi ñamale Afrique ɗe e yiyande am poti ko askitinede to iwdi mumen. Iwdi ɗen ñamale waɗɗani iwdi kalifandi e jimandi. Jamloɓe ɓe hande kaalisaji ko kamen goni halfunoɓe en hanki, ko kamɓe tan kadi jogino jencingol leyɗele men e ngaluji men hanki. Ñamale ɗe ko arnoɓe jimdi en e lomtiɓe ɗumen gontani en haralleɓe disnateɓe, walla ni taw potmi wiide ko kamɓe jimnoɓe en gonti fewjonoɓe en ɓamtare, ko kamɓe kadi dokkata en peeje ɗo ɓulnota ɗen ngaluji men. Bailleur de fonds en ɓe jomen ngaluji en kelmedi kutortendi kala ñalawma elle tan wonɓe ŋaɓlali mumen mbawi jibinde ɓamtare woɗɓe ɓe. ɓen bailleur de fonds en jomen ngaluji en ko nelaɓe. Yo dokku en miijoji ɓamtare, yo lennan en eɓɓoje e boli ɓamtare e dow ɗereji. En ñamlima duuɓi 50, duuɓi 60 walla ni ɓuro ɗon. ɗum firti koɓe duñi en e herƴinde ɓamtare yontaji men garoji ɗo e duuɓi 50, duuɓi 60 walla ɓuro. Kono nden ñamade e fannu mum hande o, fannu mo jimandi mbaylandi lelni ina ɗowa ɗum ko fannu jimandi hakkilantagal beela Afrique ƴellitare mum e ɓamtare mum ina ɗofto ngabbirɗe e kuule koɗe ɗo men ɗo. Beela mbo woni e men kala ina wona maccuɗo kaalis mbiyen tan e dabɓo, ina wona maccuɗo ɓen hutortoɓe kake e punti ha ɗeɗɗira en kaalisaji ñamale. ɓe mbi en yo en joɓ ñamale, ɗum wona haala, wona bonde jikku walla wasde teddungal e hurum kam e hormo. Yobde nde e wasde yobde nde fof noon foti e men. Ko enen keɗiɗo joni dutti poɓɓani hoorejo jagorɗe leydi Norvège biɗo wonde ñamale ɗe mbawa yoɓede, kanko fof e wonde Europe najo. Miɗo yinno tan timmitinde haala makko so wiide wonde ñamale ɗe mbawa yoɓede, sabu wasde ɗe yoɓede warata ñamluɓe ɓe ete yobdeɓe ina wawi warde ñamlaɓe ɓe. ɗum ina laaɓi. Saabiɓe ha ndimluɗen ñamale ɓe mbay tan kono waɗannoɓe wuri ni ɗon ɗo eɓe kawa ɓe kaldata e hay goto. Joni noon tawde ɓe gandi ɓe poolama e wuri mabɓe, ɓe duttinima namdade ñamale ɗe alay sago. So ɓe duttima hande ɓe kaala ɓittere windere nde e caɗele, yoɓe jaɓ tan ɓe poolama e nder wuri mabɓe. ɗum ko sarɗi kala guurɗo e wure haɗata aduna o jokkude. Min mbawa yobde ñamale ɗe sabu min ngala ko min joɓi. Min mbawa yobde ñamale ɗe sabu wona minen caabi ñamale ɗe. Min mbawa yobde ñamale ɗe sabu woɗɓe ɓe emin ndewa ɗumen ko ngaluji mbawa yobde. Jiɗmi wiide ko ñamade ƴiƴam jinnaɓe amen, ko ƴiƴimeje amen dufono son kaali plan martial paabinoɗo Europe e mahtade faggudu mum. Oɗon poti haalde plan Afrique balluɗo Europe e ƴukkidade e Adolphe Hitler sahade ngaluji mabɓe doka. Hol paabinoɗo Europe nani deƴƴi a haaletake so ina haalene heewani, kono min mi wawa jeede e nden malde nde yoɓata diminna. So woɗɓe ɓe mbawa yimde min yela e askindene, minen kam emin jogui fodde hollirde ko baabiraɓe amen joguinoɓe cuusal yahanoɓe felloyde paabi Europe dandidi e bone nazisme mo Adolphe Hitler. Beele oɗon gandi kadi ñamale men ɗe ko battinande pelɓodiri aduna. So eɓe kaala hande caɗele ngaluji e aduna o, hoto ɓe jejjito hollirde wonde caɗele ɗe cuppitaki e leydi tellaki e asman. Caɗele ɗe koko meeɗi wonde ɗo
eteɗe jahata tan koɗe ɓeydo ɗon ɗo renndo ngo ina ɓeydo haƙo lindi e anndude foddeji mumen e yeeso siɓotoɓe ƴiijam famarɓe doole. Addi caɗeele hannde ɗe ko salaade renndo ngo yo ngaluuji heewɓe maaɓe e nder juuɗe yimɓe seeɗa. Caɗeele ina ngoodi hannde sabu won yimɓe resnoyɓe kaalisaaji e bankeeji, kaalisaaji baawnoode yonde e wuurnude Afrique fof. Caɗeele ngoodat sabu daña ɓurtuɗe yimɓe heeriɓe ɓe ngannduɗen ngaddani renndo ngo salaade dambaade e nder caɗeele dowri e nder leeɗe daɗaaɗe. Caɗeele ngoodat sabu ban yuban renndo famarɓe doole salima laataade Soweto e yeeso Johannesburg. Wadde hare woodat ete juljultodiral hareji ɗi ma addan jogiiɓe ngaluuji ɓe faayde. Ɓe mbiya hannde yo en jeeye e maalde ɓen yiilotoɓe jerodiral renndo, jerodiral laatotongal ɓural ɓen jogiiɓe kaalisaji. Jerodiral ngal faalaka famarɓe doole loppet. Min mbawa jeede e nden maalde mukko. Min mbawa wonde duusoɓe ɓen siɓutoɓe ƴiije meeje ɓesguji amen ɓen wuurɓe e warñede ɓesguji amen. Min mbawa wonde duusoɓeɓe e laaɓe wargo ɓesguji amen. Hoorejo tedduɗo, eɗen nana ina haale goomoyel Rome, goomoyel Paris, goomoyel bang yo bang. Eɗen nana eɓe mbiya goomoyel njoyo alɗuɓe G5, goomoyel jeeɗiɗo G7, goomoyel sappo G10, mataw ni ma wood janngo goomoyel temedere, mi anda ko Allah tan andi. Holko hadi en darnude fedde men e goomoyel men enen Afrique naaɓe? Mbaɗen feere hannde Addis Abeba wonto ñiiɓirde men ɗo jogori ummorade foofaadu hesiru wonande leyɗele Afrique, goomoyel Addis Abeba jibine. Koko waɗɗi en hannde e darnude fedde Addis Abeba haɓatonde ñamaande. Koye on fannu tan mbawɗen hollirde woɗɓe ɓe wasde en yobde ñamaale wona salaade kono kollenɓe ko horade e dow hakkilantagal noon. Renndoji les Afrique e ɗi Europe ɗi mbeñodirani, kono yiilotoɓe huutorade Afrique ɓe ko kamen tan jiɗi huutorade renndoji pamari doole ɗi Europe ɗi. Gaño men ko gooto. Nden noon fedde men fuɗɗotode ɗo hannde e Addis Abeba nde ma hollir wonde ñamaande nde wawata yoɓede. Ete wona wasde min moƴƴude jikku wonde ɓe joɓata ñamaande, walla wasde andude teddungal ñamlaɗo ko poɗɗo yoɓde, walla wasde jogade konngol. Kono yoɓe ngandu hakkude basɗo e dañƴo jikku o wonata gooto. Alqur'ana e Bible o no faccirirte ni wonata fannu gooto hakkunde ɓittuɓe e ɓittaɓe. Ɗum ɗesi waade tan kono defte ɗiɗi godata e fannu hen kala, tugnorde wasɓe e dallinorde dañɓe. Woto ɓe tampin min e haalde teddungal, woto ɓe tampin min e haalande min tinnaari yoɓoɓe ɓe e welsindaare ɓe mbawa yobde ɓe. Min poti wiide ɓe tan ko noon tan foti waade. Alay sago ganden wuyɓe ɓurɓe mawnude ɓe hannde ko ɓurɓe alɗude ɓe. So basɗo wujji wujjiri tan ko ngam dañde ko ñaami, kono ko alɗuɓe ɓe ngujjata ngartam leydi ndi e ɓuucaade ngaluuji miskineɓe. Hoorejo tedduɗo, mi haaldani yidde tooñde walla yidde foɓɓaneede. Jiɗmi tan ko haalde ko moni e men kala miijoto e ko yiɗi ko. Holmo yiɗa ɗo e jonde nde yo ñamande momte alaaba? Kala mo wela ko ɗum, so en jaltiɗo yo ƴettu ndiwowo yaha yoɓoyo jamaale mo arta. Ko enen fof jiide yidde yo ñamande nde momto. Mi yiɗa nangiron miijo Burkina Faso ngo no miijo suku mo suwa ɓendude. Mi yiɗa kadi sikke ko saliɓe turde geeni tan kaaldata ndani. Hoorejo tedduɗo, mi wonani e seyfidde, jiɗmi ko dokkon min peeje. Jiɗmi ko jonde men nde nanodira siifa wonde en mbawa yobde ñamaale ɗe tawa wona e fannu canda laagal mbaɗirɗen ɗum, sabu ɗum ma won sababu ɓe mbarda en gooto e gooto.
so tawi ko Burkina Faso tan sali yobde ñamaale on jiitata kam ɗo jonde men aroon kono so enen fof en dendi en darima en ballodiri eɗen mbawi salade yobde e on tumo ko joɓannoɗen ko ma artu e safrude caɗele leyɗele men jinnoɓe jofonirde ko hollirde wonde kala nde leydi gotiri e Afrique soodi jogitari soodani ɗum ko yoɓade fittandu Afrique naajo hono mum wona Europe naajo wona Asie naajo wona Amérique naajo nden noon har ñamaale ɗe ina foti yaadude e yiilade peeje haɓade kaɓirɗe naatoje Afrique ɗe ko gonga noon min komi militaire miɗo jogitari am kono horejo tedduɗo jinnomi ko ceerten e jogitaji sabu min jogimi tan ko jogitari gotiri ndi suuɗaki kono horejo tedduɗo woɗɓe ɓe nana lemodiri jogitaji cuuɗiɗi bandiraɓam so en ballodiri eɗen mbawi artirde jaam e nder leyɗele men Afrique ma en mbaw kadi hutorade ngalu kewgu cuuɗigu e leppi leydi men ngam ɓamtude duune men Afrique sabu eɗen mofti ngaluji kewɗi gollotoɓe ina goodi eɗen jogii jeere yaajde rewa ha worgo funnaange ha hirnaange eɗen jogii kadi hakkilantagal fewnude karallagal walla addoyde ngal ɗongal wawi wonde fof e aduna o horeji tedduɗo mbaɗen feere haalelnen ɗo e Addis Abeba fibde salade yobde ñamaale ɗe mbaɗen feere ha ɗo e Addis Abeba wono ɗo kuniɗen dartinde coggu kaɓirɗe boomoje hakkude leyɗele basɗe jogitaji ɗe codaten ɗe ngalana en nafoore mbaɗen feere kadi ha faggude Afrique waasi yaltude jeere Afrique faggade e Afrique waylude ko fagga ko e nder Afrique wuurde ko fagga ko e nder Afrique ndemen ko nguurɗen nguuren ko ndematen mbasen wuurde jiggode Burkina Faso kañum ari hollirde on ko fewna e ndema wiro rema ko Burkina ñoota ko Burkina saña ko to Burkina ngam ɓornude ɓi Burkina sete am o e min o kaldo men komin ɓorni ko sañoɓe Burkina Faso pewni ɗum garuwol gotol ummengol Europe walla Amérique tawetake hen min garani noon wadde wejo walla ñaaƴo kono jirmi tan ko andinde on wonde poɗɗen ko jabde wuurde Afrique yankagal men koye on fannu tan ndimɗaten mi yettima an horejo tedduɗo ponɗen yidde gendi men e maydi nden ko enen poolata masalu maka